bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe saktirɓe Daka FM mo capanɗe jeenayyi e nayyi toɓɓere jeenayyi min calmini goto kala inde muɗum e yettode mum sikkela eɗen gandi kala ko dilli koko dillini ɗum ko ɓurɗum hewde doole eɗen gandi oɗete saaha hono jinnaɗo men ceerno Amadou Diallo to wuuro men Maymunatu ene rutti e joomum sikkela noon ɓayde wayi noon wadde min gar e leegal men leegal fulɓe jeeri jettoɗen yoga e mawɓe ɓe wurno ɓe wonduno ngam cetto holgonoɗo ceerno Amadou Diallo mo ganduɗa cincinanoɗo Maymunatu wadde ɗum ɗo gondi mo ganduɗa ko jinnaɗo Baba Boubacar Sow Baba Boubacar gaynako goto mo ganduɗen mbadde makko jewte limtinde kanko artante en hunde seeɗa e gurdam ceerno Amadou Diallo mo Maymunatu guila gonnegal mabɓe guila toon ha ɗoyete fodde ko ande makko Baba Boubacar bisimilla ma bandiraɓe ene kettima eyyi caggal salminde e juurade e donade ceerno kanko do'ante ko neɗɗo almudo makko yaahi e donade dendagal Julloye Cheikh Alhaji Lim Saïd caggal ɗum ceerno Ahmadou jibina koɗo wiyete nufle ɗum ko Sara Maymunatu woni ɗon ha hedde 50 woɗɗani 50 mi anda an o haqiqa kono ko woɗɗani 50 imi ɗon fayi ɓokki jawe toon janggi sare janggi Qur'ana ko jooɗi ma makko wiyete Alpha Ibrahima Diallo on janggi ɗum Qur'ana ha o jofni waɗi alloji ɗiɗi imi noon fayi Fouta yahi ɓokki jawe jokki toon sari ceerno Bara tawi ɗumen toon ɗum noon ko 54 wonɗo ɓe tawi ɗum ɓokki jawe nde ɓe mbayniɓe paati ga wi kam e ɓernde makko wawa wuur caggal ɓeɗo ɗo ɓe mbawi won fof ma tawoya ɗumen inni toon yaari koyɗe gila ɓokki jawe ha Casamance ene wonduno neɗɗo goto wirtini ɗum ɗo wi min andi Madina Gounass on noon rewini ɗum ɗo hollani ɗum wuuro ngo haalnani ɗum ɓe namdaki ɓe mbi ɓe jawta ha Casamance tawi nani hen ceerno Alseyni woni ko Iliyaw yawti Iliyaw tawi ceerno Alseyni immi toon ari ga jiyara on saaha ɓe lutodiri caggal ɗum noon abbadi ceerno Alseyni ɓe gaari ha ɗo ceerno Alseyni habrodiri e ceerno wi ɗum yo yaaha addoya bagage makko kanko ceerno Ahmadou e ceerno Abdoul Aziz Kane kamɓe jahade ceerno Alseyni Iliyaw addoyde kaake ceerno Alseyni kanko Allah andi no ɓe gaddiri kono kamɓe jahduno ɓe garti ceerno Alseyni woni fergo muɗum ɓe garti ɓe gondi ɗo ha 57 on ceerno Amadou ɗannita amen to on saaha noon minen tawi hanti haqqillaji ɗi jiiɗi yiide yimɓe gonga min gardi e muɗum